الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: فصل: وعليه نفقة رقيقه طعاما وكسوة وسكنى، وألا يكلفه مشاقا كثيرا، وإن اتفقا على المخارجة جاز، ويريحه وقت القائلة والنوم والصلاة، ويركبه في السفر عقبة، وإن طلب نكاحا زوجه أو باعه، وإن طلبته أمة وطئها أو زوجها أو باعها. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniɗo, handuɗo e yettere. Yen tori yo juulu e nelaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmede. Yo juulu e sahaba ɓen fof, o juula e dendanangal jokkuɗo diina ka ɓe jokkuno kan. Yo Allah jokki en kan diina, o tabintina en hoore makka, o ƴetta en kadi nder makka. Allahumma amin. Walli fiɗon yo Allah yurmen en, yurminamo, himo jokki, himo yewtude en fi ɓe waɗɗi on tigi dépensugol ɓen, fi dépensiji fawiɗi neɗɗo on ɗin. O yewti en wonde dépense ɓeyngu on tigi no fawimo. Hara sonnajo on no ka ɓoggol on tigi no ka dewgal. Ko wano non kadi si tawi sonnajo on o accitimo, kono tawa sonnajo no nder edda, himo wawi mo artirde nden edda on. On kadi dépense makko on ha edda on gasa koye hoore makko woni. O yewti en wonde no fawi aden dépensugol ɓiɓɓe makko ɓen, ha tuma ɓe helli faa. Si tawi ɓe hellifidama e jukku, taagu mansen tawa ɓe wawata waɗande hoore maɓɓe, ko ɓe wawata gollude, ko ɓe wawa ne'irde hoore maɓɓe, no fawi mo haray. Ko non mawɓe on tigi ɓe kadi o yewti en ɗum, o yewti en ɗiɗon shartiji fof. Hande o addani en dambugal ngal ɗo, ko ɓe on tigi jeyri ka jungo mum ñaamo. Allahu subhanahu wa ta'ala e hikma makko on, ko watta kon fuu o waɗirta ni nala ni. Haray nafoore no woni nder ton, no wawi non nden nafoore ta nde suuɗi, enen ronke yiide nde few. Nder ɗum ɗon o waɗi enen ɓiɓɓe Adama ɓen, woɓɓe goo o newnani yo jeyi woɓɓe. Te raqiqun ma abdun ma mamluk, ɗo fof ko hunde wotere, ko jeyaɗo. Ko honno neɗɗo jeyirta neɗɗo? L'Islam artawi jeyegol no woodi, yimɓe ɓen no jeyindiri. Njiyaagu no woodi. Muusungu. E leƴƴi ɗin fuu, no woodi ka Portoɓe, woodi ka Arabuɓe, no woodi ka Ɓaleeɓe ɓen. Fof no jogii système no neɗɗo jeyirta goɗɗo, ɗimmo mum o wona kurkaadu makko. Tawa ko kanko wi'ata mo waɗ ɗum ɗo, o waɗa, accu ɗum ɗo, o acca. Islam ari, ndaari cenɗe goo tawi tooñe no nder ton. Islam haɗi ɗum ɗon. Ka tawata tooñe alaa ton, l'Islam moƴƴini haa laba. Islam kañum waɗi ko neɗɗo no heɓirta jiyaaɗo wo ko laawol gootol. Ma laawi ɗiɗi wi'e. Ko ka jihaadi, si tawi julɓe ɓen yahi haɓidi e heeferɓe ɓen. Allah waɗi julɓe ɓen fooli. Kala wo mo ɓe nangi e ɓen heeferɓe, haray on ɗon woni jeyaaɗo. Ko paykun, ko mawɗo, ko sonnaajo, oɗo haray woni jeyaaɗo. Kon woni hikma on. Hikma on ko heewi kon si gere waɗi, ko ɓurɓe kelɗude ɓen tuɗondirta. Ko ɓen tawete ka gere. Sukaaɓe kelɗuɓe ɓen, ƴaɗɗuru maɓɓe ɓen, kelɗuɓe ɓen dow ko ɓen daroto. Nde on tigi no foole fayde ɓen ɗon haray ɓe lanni. Ko imma ɓe maaya ma ɓe doga. Hombo lutti? Ko lowɓe ɓen. Jooni ko lutti ko sonna, fayɓe, mawɓe, nayeeɓe, nawnuɓe. Ko ɓen ɗon lutti. Si tawi non jooni yahaama ɓen ɗon nanngodiraama e nden saare ɗon, ma nden misiide ɗon, ma ngon hoɗo ɗon, kelɗuɓe ɓen fof waraama, luttuɓen dogi. Jooni luttiiɓe e lowɓe ɗo tun. Ɓen yawɓe haɓi acciiɓe ɗon, nangi law mum yehi. Jooni ɓen ɗon tambinooɓe ɓen fof waraama ma dogi. Ko no heɗata ɗon? Ko cortewol tampere, tilfere, no gasa maayirgol ni. Ko ɗum heɗata ɗon. Islam inni o, ɓee ɗo tan waccuɓe ɗon. Ƴetteɓe naɓoron. Sendi toon ɓe hakkunde cuuɗi mon ɗin. Hakkunde communauté on, communauté mon on. Ɓe intégro nder toon, ɓe wonta nder toon. Sendite, ɓee ɗo yaha wona e ndu suudu ɗo, ɓee ɗo wona e ndu suudu ɗo, ɓee ɗo wona e ndu suudu ɗo. Ɓay tambotonooɓe ɓe maayi ma dogi, jooni onon tambeeɓe. Kala sili ko fii ɗum ɗon, fiwta ta neɗɗankaagal ngal ta bunu ka maɓɓe ɗon. Ko ɗum waɗi Islaamu inni an, si tawi goɗɗo e ɓen ɗon wonoyi e junngo ma, ko linti ɗo kon, haray dépense makko on fawike ma an. Ñammingol mo, yarnugol mo, holtingol mo, hoɗingol mo, ñawndugol mo, denndanangal ko banu Aadama hatonjini kon fuu jooni ko an fawi waɗangol mo. Kanko kadi, honno fawi mo? Aduna on ɗo ko gagnant gagnant. Kan kadi ko si mo mari feere golle, ko mari feere o, ko mari feere kan kadi ko yo waɗane. Ko ɗum woni njiyaagu ngun telen ka Lislaam. Cukkotooɓe Lislaam ɓen no laggi ɗenɗe mum haa weli, no wowla. Oo, ko fii honɗum maccangaaku? Neɗɗo jeya neɗɗo. Ɓe wonɓe noon ɗo jooni droit de l'homme, droit de l'homme. Si ɓe yiltike ka taariika maɓɓe ɓaawo seeɗa, ɓe ndarti ko honno ɓe wonirno, ko honno ɓe wuurirno, ko honɗum ɓe wonno e waɗde yimɓe ɓe ɓe waawi ɓen, ɓe taway no haanno ka ɓe fanka. A ɓe inni si tawi suudu ma ndun ko biiniije ñappira, wota bugo yimɓe ɓen kaaƴe dey. A ko ɗum woni e wolande en ɗo. O inni, wa alayhi, no fawi neɗɗo on, nafaqatu raqiqihi, dépense jiyaaɓe makko ɓen. Woni ko gooto, woni ko ɗiɗo, ko worɓe maa ko rewɓe, ko nayeeɓe maa ko fayɓe, no waɗɗii mo dépense maɓɓe on, ta'aman, ñaameteeba, wa kiswatan, e koltuba, wa sukunan, e hoɗande ba. Ɓayde ko ɗum ɗo woni tigi tigi dépense. Ñaametee, si innama ñaametee, haray ko yaretee kadi naatorii ɗon. E koltu, e ka hoɗetee ɗon. Ko on ɗum jokki ɗon, ko si wano on tigi o nawni nawnaare ñawndugol mo. Ɗum ɗo no fawi mo. No fawi mo kadi honɗum? Wa an la yukallifahu, wota o faw mo mashaqqan, satteendeeji, kasiran, ɗuuɗuɗi. Wota o faw mo ko o mara feere, golleeji sattuɗi, travaux forcés. Bee ɗum ɗo waɗa, sa waɗa ɗum ɗo a maayi, tawa o gaynata fay. Ma lo'inay mo, tampinay mo ha. Ɗum maaki, wa an la tukallifuhum bima la yutiqun. Jiyaaɓe mon ɓen wota on fawɓe ko ɓe taaganaaka fes. Fa in kallaftumuhum fa ainuhum. Si on fawiiɓe le golle, ɗe tawata onon yo sikkuno ɓe gayna, kono tawi jaka ɓe gaynata, ko yon tawtuɓe gollon, ko yon walluɓe. Ayni yo rondo ɗum ɗo naɓa. O gerde mo haa tawi o gaynata, sende. An ƴetta seeɗa, o ƴetta seeɗa, ko ɗum. Lano maaki e hadis, ko yon holtinɓe ɗi holtuɗon ɗi. Ñamminon ɓe ka ñaamoton ɗon. Ta on fawɓe golle ɗe ɓe mara feere, so on fawiiɓe le, tawte e maɓɓe wallidiron. Modi ko haa ɗo l'islam wawani goɗɗo e. Kadi jooni menen yette sooɓe amen ɓen, ko ɗi men ɓorni ɓen, ɗi ɓornoto. Si men ɓornike basen, ko ɓe ɓorno basen. Si men ñaami ri gara, ko ɓe ñaamo ri gara. Si men wiyo ɓe gollu goɗɗum, tawi ɓe tagana ko ɓe ne, onon kadi are patron, onon kadi nangire ngo sengo ɗo, ƴettire ngo sengo ɗo. Ɗum ɗo holli ko ta'awun, tadamun, ko wallondiral, ko solidarité. O wi, "Wa in ittafaqa alal mukharajati jaza." Si ɓe fotti kamɓe ɗiɗo, jeyɗo on e jeyaaɗo on, ɓe fotti yo o gollu o adda, ko heɓi kon par ñallal. Mukharaja ko gollugol adda. Maana kharaj ko ko on tigi waɗata, ko taxi, ko impôt, fof ko kharaj wiyete. Jaza no dagi, maana no dagi joni kanko e jiyaaɗo makko on, o inna joni yahu golla. Mi newnanima yahu golla na yimɓe ɓen. Joni ñande be ñande, masalan addu 50 000. Kala ko ɓeydo e hoore ɗon, ɗum ko an jeyi. Ma lewru be lewru, yahu golla. Lewru be lewru adnan 500 000. Kala ko heɓoyɗa ko ɓeydi ɗon, ko an jeyi. Waya o haaldoya e goɗɗo goo, heɓoya golle ko heɓata 1 500 000 par mois. O golla, si o yoɓama 500 000, o adda o jonna jeyɗo mo on, o yaha 1 000 000 ko kanko jeyi. E hoore, hay si mo golluɗo ɗon, kono hirande makko e coƴƴe makko, e ka o wonata ɗon, e koltu ko oɗa fawi. Ka so joni mo ɗon 500 000 haray hombo gañi? Kanko gollo, kanko jeya ɗon, kanko gañi. Dari si ɓe haldi ɗum, no dagi, ɓe halda joni yo gollu, o addana mo kanko jeyɗo mo on, ko ɓe fotti e hoore mum wo, imma ko par ñallal, ma ko par yontere, ma ko par lewru, no dagi. Si tawi noon ko kanko o woni e gollande, hara jiyaaɗo on ko jeyɗo ɗum on woni e gollande. O wi, "Wa yurihuhu", o fowtina mo waqtal qa'ilati, waqtu njolloru, waqtu fowtere. Qa'ila ko qaylula, ko fowtagol ka hakkunde ñalorma. Ɓorde fana, fayda ha alansara, ko ɗum ɗon fowtagol hakkunde ɗon, ɗum wiyete qaylula. Ko sieste wiyete, mi anda, non porto ɓen ko honno wiyo. Sieste. Kamɓe Arabu ɓen, ɗum no hitte maɓɓe moƴƴi. No fanɗi e maɓɓe, ronko ƴettude kun niikinoo ko hun ɗon, e niikinoo ko hun. Ɗoy kun kun juuta foti. Si woni ɓe arti wano golle ɗen 15 heures. Hakko noon si tawi fana, alansara on ko 16h30, ɗon on wota yaaka hay gooto, aray fof no fowti. Idan kanko jiyaaɗo ma on kadi si mo gollude, woni ko an woni e gollande, woni ko goɗɗo goo o gollanta, aray fowtinmo fewndo ɗon. So ko goɗɗo on e gollande yeeto mo, "A, on leere ɗon ka yimɓe en fof fowtoto ɗon, ka tawata patron ɓen fowtoto, kanko kadi yo fowto." Wan nawmi e waktu ɗaanagol ngol fowtinaamo, was salata e waktu juulugol ngol. Ɗiɗo tati, ɓay an kadi a fowtoto ɗiɗo, an jeyɗo mo on, kanko kadi ko ya fowtinmo. Fewndo ɗaanagol naawi noon ko yo gollu, ko banu Adama, wonaa o machine. Na yo gollu 24 heures sur 24. Ko yo a accan mo waktu ka o ɗaanotoo. E fii juulugol ngol, tawi noon no ɓay an ko a yette sojo hay sa juula, alan gollu tun, o woya. No heewi e gollinooɓe yimɓe, jooni hara na affaire njiyaagu. E yimɓe no sonka fii njiyaagu, ina noon njiyaagu ɗum, ko fii on ɗum. Tawi gollanoo goɗɗo o fayda ko jiyaaɗo makko, goy. Ay, jooni e jogiiɓe société ji, ma laamu ngun e hoore mum, fonctionnaire jo on tigi on, golloowo on tigi on. Eyda ko konti ko noone, ko njiyaagu e noone goo, sabu na sa yonti ko hawjata kon ɗo, o tawa leetu, bogo baga, bogo baga, bogo baga, taway ko o jiyaaɗo go, o jeyaaɗo goɗɗo. Toyoto ko e patron yi, ko on ɓe, ko on ma, bisimilla, hara meɗen e ley, e ordre moɗon. Ko on noon non, ko noon Allah waɗi. Faddala Allahu ba'dakum ala ba'din fi rizq. Kala mo tawata dépense ma on ko e junngo makko woni, o ɗo ko a jiyaaɗo makko. Allah taw hara ko moƴƴo. Nan a wona ko a yiltoo paɗe. Neɗɗo kan, no wayi o, no wayi ko o yiltoo paɗe. Hay si mo laami, honɗum de? Haray no woodi laamiiɓe mo, no woodi ɓe o laami, no woodi ɓe o laamodi. Haray kan kadi patron makko ɓen no toon. Ko yon tigi fowtin mo. O wi, "Wa yurkibuhu," o waɗɗina mo fi safari, si ko e seteyaagal, aqabatan, lontondirgol. Ka lontondiral. Jooni si ko daabe gooto ɓe woni e yaade, kanko jeyɗo on e jiyaaɗo makko on, hiɓe, ɓe fokkitiɗo jooni yaagol telimile. Jooni noon daabe mo ɓe jogii on, waawataa rondaade ɓe kamɓe ɗiɗo non. Enen jooni ɓe jogii donkoy, awa, ɓe jogii motooru. Ɓe waawataa ƴawde kamɓe ɗiɗo non e donkoy maɓɓe koy ka motooru. Ko gooto e donkoy koy waawi yaade ka motooru. Honno ɓe gerdata? Yata'aqabun. Jooni, yo patron on ƴettu motooru ndun, yaha kilo waɗɗo, yaha kilo 5. Jiyaaɗo no seppude, o yaha o habboyoo mo. Jiyaaɗo on hewti, jiyaaɗo on kadi ƴawa ka motooru. Waɗɗo no ɗum yaha kilo 5, habboyoo jeyɗo mo on, on kadi seppa. Ɗum wiyetee ta'aquban aw aqabatan. On waki, "Yata'aqabuna fikum malaikatun bil layli wa malaikatun bin nahar." No lontodira e mooɗon malaikaaɓe aynooɓe jemma e malaikaaɓe aynooɓe ñalorma. Ka gere Badri, kanu yata'aqabu thalathatun ala ba'irin. Tato no lontondirayno waɗɗagol ngelooba woota. Ɓe tato, o ɗo ƴawa, ɓeya ɗiɗo seppa. Ɓe yaha, on no win, "A, min kadi jooni haray min mi cippo non, mi fowtike seeɗa." Goɗɗo kadi ƴawa. Ɓe seppida haa on ɗon kadi cippo oya, tataɓo ƴawa. On ɗon kadi yaa o cippo oya, arano on fuɗɗito. Ko non ɓe wonno e waɗde dawru. Tayib. Ɗo, koko farli kon. Si tawi noon goɗɗo e maɓɓe inni noon, min, miɗo jogii doole, miɗo waawi seppude, problème alaa, jooni an hiɗa waawa waɗɗaade yaha. No dagi. Woni ko jiyaaɗo on inni noon, min, patron, min miɗo waawi seppude. Problème o alaa, jooni waɗɗe yahu, tawoyay on. No dagi. Ko patron on ɓuri wonde suka. Jiyaaɗo on ko nayeejo seeɗa, o inna, "Yo, min mi seppay." Sella ɗiɗo fuu. Wa in talaba nikahan zawwajahu aw ba'ahu. Si o jiyaaɗo makko ɗaɓɓoyi njombugol, faalama njombude, en, "He, patron, haray kelle fe heƴata e jiifa. Jooni mi faalama ɓeyngu." Aywa, non, ko honɗum an, ko honɗum miijotoɗaa fii ƴettere? A jokkata golle ma. Ay, an patron, a miiji fii ƴettere. A wondi e sonnaaɓe ma ɓe. Kanko na yo njombu. Oya. Faaleeji ma wonɗi e ma ɗin fof fii sonnaajo no e makko. Ko gooto no Allah moƴƴiniri en noon ko noone gooto. Ko oɗa faalete ko, ko ɗum oɗa faalete. Isan si tawi o ɗaɓɓirimo yo wallu mo o njomba, yo njomban mo. Si o wakkilaaki njombugol mo, ba'ahu yo yeeyu mo. No gasa soodoyɗo mo on, on kam wallay mo o njomba. Ko imma wa imma. O jogataako mo ɗon o inna a njombataa. A iwataa kadi e junngo am. La. Tawi o njombataa, a njombintaa mo, a wakkilaaki ɗin fereeji, halas, yeeyu mo. Ɗum ɗo ko si ko gorko. Si tawi noon ko debbo, korɗo, wa in talabathu amatun, si tawi kadi korɗo on ɗaɓɓi gorko, faalaama gorko, hewti jooni curbi, faalaama worɓe. O wi patron makko, "Ha, min de mi faalaaka wonirgol ni hannde kadi, mi faalaaka waɗde ko boni. Faalaaka wonirgol ni." Ɗo himo kanko patron on, jeyɗo mo on, himo suɓina gootel e piiji tati. Aranun ɗum, wati'aha, o yiida e makko kanko tigi, o taaro mo jooni. E kanko mo daganimo. O waɗa mo taaraajo. Ko o ɗaɓɓayno kon, ko gorko. O heɓi. O huntani mo haaju. Ɗon goo, alhamdulillahi, ɗo gere lanni. Ko jiwo on faalano kon, o heɓi. Faalano ko gorko, o heɓi gorko ka daganimo. Jeyɗo mo on taarike mo. Aw zawwajaha, ma o resina mo, ma o okkitira mo. O ndaara, o inna miɗo jogii ɗo, ɗo korɗo. Fewndiiɗo njombegol, haray faalaaɗo njombugol wo, haray miɗo waawi mo okkude mo. Ɗo woni ko korɗo a yaltoy fii makko, woni ko dimo yalti fii makko, o okkitira mo. Ɗo kadi, haaju huntike ko o ɗaɓɓayno kon o heɓi. Tammun ɗum, aw ba'aha, ma o yeeya mo. O gasa o yeeya mo goɗɗo on ɗon kañum si soodii mo, waɗa mo taaraajo, wonda e mum. Ma ɗum okkitira mo. Kono o wiya, "No, terto fii ɗum. On ɗo ko wonɗaa ɗo ko dankagol suudu ndun e fayɓe ɓen." Yo anndu kanko oɗo jeyɗo mo, kanko mo addi ɓeyngu. Ɓeyngu makko wonirta ni tun. O huntana ɓeyngu makko haaju. Ko ɓeyngu makko faalete e gorko on fof, ɗum no e o ɗo korɗo. Na ñammingo yarna tun. Miɗo ñamminde, miɗo yarnde, miɗo waɗde ɗum ɗo, miɗo waɗde ɗum ɗo. La, ɗen anndi hay sonnaaɓe njomba ɓen, ɓe heewi wullitagol. Min o accitirin mini, ko goonga haray, on tigi dullantaaɓe, pellet, si ka ñammingol lan, ɓe addana dépense timmuɗo, awa, ɓe holtinay lan, ɓe waɗi ɗum ɗo e appartement labaaɗo, mais no meuble no waɗa piiji ɗin fof. Kono woni duuɓi 4 ɓe araali. Mi ronki wonirgol ni. On mi ronki wonirgol ni, konngol jogingol maana. Awa, oɗo korɗo kadi si woni mi ronki wonirgol ni, haray na yo accite o wonira ni. Ko gootel e ɗii ɗo piiji tati wiyaade, ko imma jeyɗo mo on, o taaroo mo jooni, o watta mo ndaɗɗudi, o huntana mo haaju makko on, ma ɗum o okkitira mo, o heɓoya toon ko huntana mo haaju makko on no dagori, ma o yeeya. Ɗum ɗo, ko ni ɗum ɗo waɗɗi mo Allah waɗi yo jeyi e banu Aadama ɗimmoojo muuɗum. Kala no wi'a jooni njiyaagu alaa. E Nations Unies, Union Européenne, e Union Africaine, organisation ji international ji ɗin fof, e national ji ɗin wi'aama jooni njiyaagu alaa. Ko goonga njiyaagu ngo e noone no yimɓe ɓen waɗiri non, nokkeeli goo, tooñe no ton, ɗum ɗon si toŋaama no moƴƴi. Mi yahi jooni wano Moritani ɗo, e duuɓi ado hannde, taway ɓaleeɓe jeyaaɓe wonnooɓe ton ɓen jiyaaɓe, hari ɓe kurkude ɓe, ɓe tampini ɓe moƴƴi. Ɓe waɗi, wonaa no Lislaam on wiiri non e nokkeeli buy ɓe woni e waɗirde, ceɗɗe buy. Kurkugol on tigi, si o faalaama njombude, jaɓataa o njomba, si ko jiwo jaɓata o jombe, yani angal neɗɗankaagal ngal no ɗuuɗi haa feƴƴiti. Ko ɗum defi haray fewjooɓe ɓen aduna on ɓe ndaarugol ɗum ɗo, ɓe neɗɗo on fodda e waɗeede sifa ɗum. Kurkeede waawe waɗee sifa ɗii ɗo. Kono si tawi kono Lislaamu on wiiri non yo neɗɗo jogor jiyaaɗo muuɗum, haray ɗum no ɓuri, ɓurin ko lamɓe buy jogitori citoyen ɓe muuɗum, maa patron ɓe buy ko jogitori gollooɓe muuɗum. Ɗum ɗo woni ko yowondiri dépense fawiiɗo neɗɗo, si tawi Allah waɗi neɗɗo goɗɗo goo ɗimmo makko e junngo makko. O addi dambugal ɗimmal ɗo, fayin ko yowondiri e o dépense. O wi: "Faslun, wa alayhi alafu bahaimihi wa saqyuha wa ma yuslihuha wa an la yuhammilaha ma ta'jizu anhu." Jooni ko fii daabeeji ɗin, wonande ne'uɓe daabeeji. Ɗii daabeeji ɗo, si tawi on tigi ne'i ɗum ko gelooɗi ɗin, e na'i ɗin, e dammi ɗin, maa ko wiirata kon, wano gerto, wano dooku, wano jawle, e gabo, ɗum ɗo kulloy ne'etee koy koy. Woni ko wiiray koy, woni ko dogiray koy koyɗe ka leydi. Si tawi a ne'ii ɗum ɗo, a jogike ɗum, a waɗi ɗum e kunfen ma an, haray ko ya danko na ya tilfu. Ɗen anndi Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maakanno en: "Dakhalatil mar'atu nara fi hirratin habasatha hatta matat. La hiya at'amatha wa la hiya tarakatha ta'kulu khashasil ard." Taɗo maaki sonnaajo goo naatiriino yiite sabu ñaariiru. Suklo wiyata ullundu. Sabu ullundu, sabu ñaariiru. O naatiri yiite sabu ñaariiru. Ko honɗum waɗi ndu ñaariiru woni sabu haa o naati yiite? O hendi ñaariiru ɗum, o dumbi ndu. Dumbugol ko waɗugol huunde e nokku tawa nde waawataa iwde ɗon. Imma haɓɓugol huma saana, ma waɗugol ɗum e nokku soka tawa waawataa yaltude. Ɗum fof ko habs, ko dumbugol. O waɗi ndu e nokkuure tawata ndu waawataa yaltugol ɗon, hettagol ɗon, yaha ɗaɓɓana hoore mum ko ñaama. O jaɓaali addande ndu ko ndu ñaama, o addanaali ndu ko ndu yara. Ndu weelaa, ndu ɗonɗaa ɗon, haa ɗum woni sabu mayru. O addanaali ndu, o waɗi ndu ka ndu waawataa ndu yaha ɗaɓɓana hoore mayru. Lawi an, an a yurmataake. Ndaari kun kullum. Kun ɗon ɗe ɗon, kun laha, kun weele ɗon. Hin anndi ko heege muusi kon. Hin anndi ko ɗon ka muusi kon. Haa tawa maayira ni. Koko mari wonki enen yimɓe ɓen, e jinnaaji ɗin, e kulloy koy, e hatojini ko e ñaamugol e yargol, e foofugol oxygène ɗum. Si ɗum ɗon manki tun, on tigi maayay. Yo ñaamata, yarata, naa goonga fes. No waawi non, min, no mi ñaamirta, mi yara non, on yi'ata. Kono mi ñaamata, mi yarata, naa goonga. Ah, feeñuno le. O, Allah subhanahu wa ta'ala kadi yaafori goɗɗo waɗanoɗo boneeji ɗin fop sabu bareeru. Ay, oɗa naatiri yiite sabu ñaariiru, oɗa naatiri aljanna sabu bareeru. Kono ka dankagol, ka yurmegol, ka ne'ugol, oɗa o yahu e buruure. O ɗonɗa haa o wi, "Ka ɗon ka ɗo wonay sabu am." Haa o taƴi, o tañini ɗo jooni, o maayay woni. Tun o yi'i koloyru. O yurni, o tawi pellet ko ndiyam woni ley ton. O wi'i, "Ɗo, no mi rewrata wo, no mi rewrata ɗan ndiyam ɗo, mi heɓay ɗan ɗo." Ala ɗo cippi, waɗi juuɗe e koyɗe, koye kon koloji ɗin haray, law hiɓe waɗi ka cippe e ka feŋe. Feŋi ɗon o cippi haa yewto e ley ton. O yari haa o ɗonɗiti. Wi, "Alhamdulillahi." O nangiti o ƴeewi. O yahi seeɗa o fotti e bareeru. Ndu bareeru no laha, ndu ñaama metta leydi ndin. Anndi wonde a yahi sara merere, si naange darike e leydi, a yahi no waɗa ni mala, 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 a sikkay ko ndiyan. Ndu ara ndu yiya ɗum tun sikka ko ndiyan. Ɗum metta, tawa o, ko ɓeydi wulde. Ndaare o inni ene. O wi ndu bareeru, ndu hewti ka mi hewtuno ɗon naane. E ɗon ka. No mi wawno naane non, e ɗon ka, ko ɗon ndu fewndi. Ha! Ayi ko soppa wiliti anndi bone njandi. Ko tampuɗo, haa anndi tan tampuɗo kadi. Ko ɗum waɗi heɓɓe jawdi taw hara ɓe tampino haa tawa eɓe jogii yurmeende ɓuri ronuɓe tun jawdi, kañum annda tampere fes. O yiltiti ka koloyru, emo jogino paɗal bottuwal, yo alaa hay nokku ka waɗa ndiyan ɗan. Ndiyan waɗortaako ni e newre. O cippi, o ƴetti ngal paɗal, o loowi ngal ndiyan haa ngal heewi. O maɗɗori hunnduko kon, o ƴawi. O wari o jonni bareeru ndu, ndu yari. Ndu waawataa wiide a jaaraama. Kono a yi'ay gite ɗen tun annda, ɗee ɗoo ko gite yettuɗo. Allah wi'a an hiɗa yurme. An, mi yaafike ma denndaangal ko wannoɗaa ko boni. Woɓɓe no inni ko bagaya bani Israil. Ko yeeyaynooɗo hoore mum, maa jokkunooɗo zina tun, ɓuri, ko jeyaa e ko ɓuri bonde kon. Ko ɗin bakkatu jooni no waɗde. Kono Allah wi mi yaafike ma fof, mi muññike ma. Sabu ko a yurmeteeɗo, ko a moƴƴo. Idan ɗi daabeeji, ɓay jaka hiɗi waɗa sabu haa goɗɗo naata aljanna, hiɗi waɗa sabu haa goɗɗo naata yiite. Idan haray si on tigi tawi ko an woni e ne'ude, haray farlike ma ya danko. Si tawi na an woni e ne'ude, ko no moƴƴi haray a dankagol, sa yi jooni ko bareeru, ma ñaari laɗɗeeru, kono weelaama ha, kañum gooto jeya. Jooni bare ko heewi kon haray, ndaari wano Konakiri ɗo, ma e hay ka nokkeeli ka l'intérieur, a taway bare won ɗum ene annde ne'ude hoore mum. Si tawi a yii no tampi, ɗa waawi wallitaade, wallitoɗaa. Si tawi a waawataa wallitaade, naa ya dumbu nokku ngootu tawa waawataa ɗaɓɓande hoore mum. Amma si ko an addi ya ne'ude, o wii no fawi ma, aɗa dépense ko. Wa alayhi no fawi mo alafu bahaimihi, ñaametee mummunteeji makko ɗin, ɗi o ne'i ɗin, ko gelooɗi, ko na'i, ko dammi. Alaf, ko ko ɗi ñaamata kon, ko ngooƴi, tukulooɓe wiyata ngooƴi. Enen, ko geenal ɗi ñaamata, no fawi ma addangol ɗi geenal ngal, ma acca ɗi yaha ɗi ɗaɓɓana hoore majji geenal. As-sa'ima, ko yahooji oorooji yaha ɗaɓɓanoya hoore muɗum. Ɗum sa fali ɗi haa ñalli, faltu, accita ɗi yaha. Na wi'ugol ɗo ma, balɗe ɗiɗi on yaltata ɗo. Fala ɗon, sokari ɗon, na ɗum dey. No woodi goɗɗi goo, ɓen ko ma'lufa. Sa'ima, ko oorooji yahana hoore muɗum. Ma'lufa, ko joom muɗum addaniri ɗi ñaamete kanji ɗi nokku ngootu. Si tawi ɗi waɗi nokku ngootu, wano wiyeten ko na'i Hollande. Donc, ɓe waɗi nokku ngootu, kamɓe addanta ɗi ko ɗi ñaamata ko. Imma ko ngawri, ma ko geenal, ma ko kaaba, kono yonti addandi. Ɗum ɗo haray no fawi mo kanko. Wano anndirɗen non, hara ittugol zakka kadi no fawi mo hoore majji. Wa saqyuha, e yarnugol ɗi. Ɗi hatonjini e ñaamugol, ɗi hatonjini e yargol, no fawi mo waɗangol ɗi ɗin. Waɗangol ɗi ɗum, imma o acca ɗi yaha ɗi ɗaɓɓana e hoore majji ko ɗi ñaama, ko ɗi yara. Ka ornde, no ton haray caaɗi no woodi ma, ɓulli no woodi ma, beeli no woodi. Ko ɗi yaha ɗi ñaama, ɗi yarana hoore majji, ɗi arta. Ma kanko adda. Wa ma yuslihuha, e ko no moƴƴina ɗi. Si ɗi nawni, ñawndugol ɗi. E si ɗi hatonjini e monneede, monna ɗi. Ɗi hatonjini e konniteede, konnita ɗi. Yani kala ko dankagol ɗi ngol fii taɗi tilfo no waɗɗii mo kanko. Honno kadi heedi ɗon? Wa alla yuhammilaha ma ta'jazu anhu, wota o rondin ɗi ko ɗi ronkata. Goɗɗi goo ko rondinteɗo no gelooɗi ɗin, e pucci ɗin, e babbi ɗin, e mban pucci ɗin, ɗii ɗoo ko rondinteeɗi, ko waɗɗeteeɗi, hiɗi rondine kadi dolle, ɗi waɗe saret kadi hume e majji. Mo yehi wano Sénégal, tawa e pucci ɗin, ɗin ɗon ko yani heɓugol puccu ton e heɓugol fayda e taxi, Renault R12 fayda no fota. Haray pucci ɗin ɗi naaday, ko rentabilité, ɗi naaday jawdi. Mono mari pucci ɗiɗi, pucci tati. Ɗum ɗon tun no waawi yonde mo dépense makko kanko e ɓeynguure makko. Min maa ko kanko ƴettata ɗi yaha ñande o, ñande o déplace dolle, o naɓa. Maa yimɓe tigi, o ɗumanno yimɓe, o naɓa, o artira, ɓe yoɓa mo, maa o luwina. Kono tawa ronduɗi non ko ɗi mara feere. Karamokooɓe goo wi'i, haray ɗi fow fayda ɗi bee no woodi ko Allah tagiri ɗi ko ɗi gollata. Maa ko aada yaari ko ɗum ɗi watta. Kono enen, ka men ɗo ɗi na'i men, aada yaara yo ɗi gollu. Waɗugol keri sari ɗuuɗa. Ɗi waɗɗataake kadi, ɗi rondintaake enen na'i men ɗi. Yarde sella ka ne'aaɗo nagge tawa ko ɗum wattaange, ko rondingol nge, maa ko waɗɗagol nge, maa ko remirgol nge keri sari. Woni karamokooɓe ino o, ɗum ɗon ko daabeeji wowtuɗi waɗde ɗum ɗin, ɗin ko ɗum ɗi tagirana, ko ɗin ɗon e pucci ɗin, e babbi ɗin, e gelooɗi ɗin, ɗii ɗoo ɗi rondoto. Kono si ko dammi ɗin, e na'i ɗin, enen ka men gaa, nokkeeli goo na'i ɗin, ɗi waɗɗete, ɗi reminte keri sari. Kono enen gaa, ɗum ɗon, woɓɓe no inni sellataa gollindirgol ɗi ko tawata naa ɗum ɗi taganaa fii mum, maanaa ɗum aada yaari fii muuɗum. Wala kulli hay sa golliray ɗi ɗum, kono naa ya gollir ko tawata a tilfay ɗi. O wi, "Wala yahliba min labaniha ma yadurru waladaha." Si ko ɓireteeɗi ɗin, ɗon ko gelooɗi ɗin, e na'i ɗin, e dammi ɗin. Ɗiɗo ko ɓireteeɗi. Ko woni ɓirataake ton, ko babbi ɗin, e pucci ɗin, e mban pucci ɗin. Si ko ɓireteeɗi, wota o ɓiruɗi haa tawata ɗum lorray ɓiɗɗo majji on. Ɓira haa tura kolli. Tawa ɓikkun kun alaa ko yara, alaa ko muyna. Sabu lan salsamaki, "La darara wala dirara." Wota lorru, wota jaɓu lorreede. Ma ta jaɓu lorra on ka fuɗɗoode, wota jaɓu lorra on ka duumagol. Na ya lorru ɓikkun kun, ɓira, ɓira ɗan ɗan fow gayna. Fa in ajaza, si o ronki non, an nafaqatiha, gaa e nafaqa ɗi daabeeji ɗo ɗi o faggiti. Daabeeji ɗi o faggi ɗin, o ronkiti dépense majji. Maana ko kanko addoyno gooƴi ɗin, geenal ko ɗi ñaamata kon, ma mbahe on, ma muutiri on, ma ɗum ɗo, kanko addanta ɗi, ɗi ñaama. O ronkiti addoygol ɗum, o alaa nde kadi ko mbuuɗi, ko soodira ɗum o adda. Honno o watte? O yo accu ɗon ɗi weele ɗon haa ɗi maaya? La. Ujibira, o doolete ala bay'iha, e yeeyugol ɗi. O forsete doole, o inna jooni, ɓe inna laamu ngun, ma musidal ngal, ma mawɓe gorol ɓen inna ɓay ɗi a alaa jooni ko ñamminiraa ɗi, ko bee yeeyaa ɗi, yeeyu ɗi goɗɗo. Aw ijaratiha, ma luwinoygol ɗi, luwi goɗɗo, si kanko o dankoto ɗi, o gollira ɗi, o heɓa, o dankoo ɗi. Aw dhabhiha, ma yo hirsu ɗi, o ñaama. In ukilat, si tawi ɗi ñaamete, hara ko ɗi teew mum ñaamete. Ɗum ɗon ko gelooɗi ɗin, e na'i ɗin, e dammi ɗin, e pucci ɗin, konngol jumhuur. Puccu no ñaame, ko ɗum ɓuri sellude. Maalikankoɓe inni ñaamataake few. Ɓay Allah subhanahu wa ta'ala waɗi atf puccu ngun e hoore ɗi, o wi ko fii waɗɗagol. Litarkabuha wa zina. O wi ko fii yon waɗɗo ɗi, yon cuɗor ɗi. Kono ko selli kon, puccu ngun no ñaame. Nene men Aisha radiyallahu anha, o maaki wonde puccu hirsama ka galle Nelaaɗo ngu ñaama. Sella ñaama ngu. Si tawi ko ñaamete, ɗon himo, ko suɓina hakkunde piiji tati. Si o ronki ko dankagol ɗi, ko ɗi ñammingol ɗi. Ko imma o yeeya, ma o luwinoya, ma o hirsa o ñaama. Nden ɓay no dagi hirsugol ɗi ñaama, si tawi hewtani mo ko yo hirsu, o ñaama, ɓutti. Ɗiɗo ko Allah eltani hen ɗi, ko ɗum waɗi no dagi hay waɗugol, ijra, tajarib alayha. Joni waɗugol ɗi kanji ko ndarirte fi lekkele, est-ce que ki lekki ɗo ki warata ma ki waray? Jarribo ɗum e kulloy koy, no sella. Ma no sella hirsugol, tawa ko woni hirsirde na fi ñamugol tewon tun, ko ndarugol, ko jangugol e muɗum fi no banu Adama ko honno operirte ma ko waytano. Kono tun na e hirsu ni tun o terto, hara o ñamali tewon. Ɗo ko Allah eltani en. Si tawi koko tew mum ñamete, ko gotel e piiji tati. Yo yeeyutu, ma yo luwinoy, ma yo hirso ñaama. Si koko tew mum ñamatake, ko suɓina hakkunde piiji ɗiɗi, ko imma yeeyugol, ma luwingol. Kono na yo accu ɗon, o tilfa ɗon ha ɗum maaya. Mi torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu en yurmeteɓe, waɗa en moƴƴuɓe, waɗa en julɓe, waɗa en saabije ka moƴƴere nde yiwata toon fof, saabije sokayde kadi ka bone on won toon fof. O faamina diina kam faamu selluɗo, arsi en kadi gollitirgol. O jaɓana ko on e golde kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Yette sojo no towni ɗa jungo. Naam. Alaykum salam. Na? Min mi annda ɗum. Naam, liyattakhidha ba'dukum ba'dan sikhriyan aw sukhriyan. Ko woɓɓe, yo fii yo won woɓɓe, waɗa woɓɓe eltaaɓe, kurkaaɗi. Hono waɗi? Allah subhanahu wa ta'ala, no o waɗiri en non, be woɓɓe kurkana woɓɓe. Jooni, Allah waɗi woɓɓe, o yanyi ɓe arsike on ka jawdi. Ɓe waɗi usine ji, ɓe waɗi jardin ji. Waɗi kamɓe wata gollugol ton. Kono ɓe ƴettay chauffeur, ɓe ƴettay technicien, ɓe ƴettay rondotoɓe, ɓe ƴettay, waɗoɓe ɗum ɗo, waɗoɓe ɗum ɗa. Ɓen ɗon woni eltaɓe maɓɓe. Ɓe inna ko o leere ɗo aroton, ko o leere ɗo yahoton, ko ɗum ɗo watton. O waɗi woɓɓe go lamɓe e hoore woɓɓe. Tawa ko ɓe daro garda. Ayna on tigi ɗon. Kanko o ɗaano, ɓeya no dari yaasi. Jogi pinka no habbi. Na eltegol non? Hein? Na non woniri? Kono Allah waɗiri yimɓe ɓe. Woɓɓe daro ha haaju o tuma, ko tuma haaju on tigi feewi few, gasi fes. Kamɓe noon si ɓe fuɗɗo, si ko ñaamugol. Gardi ñaamata tawa patron o ñaamali. Patron o ñaamay tawa hay juulugol tawa kamɓe ko ɓe darto ɓe jogo pinka ɓe ayna. Ha patron o gayna juulude. Ko ɗum woni taskhir, ko noon Allah eltiri woɓɓe goo e hoore woɓɓe goo. Koni ko sunna Allah. Goɗɗo wawata sansude ɗum ɗon few. No Allah eltiri yette soɓɓe, eltani yette bari ɓen noon kono. Naam. Jazakumullahu khair. Ɓe heɓora sabu yo ngoɗu ma piiji ɗi. Jiyaaɓe ɓen no heɓora. Eyo, ay, jiyaaɓe ɓen no heɓora, mi yejjutu ɗi mun ɗum. Jiyaaɓe no heɓora yahugol waɗa jihaadi. Foolon, onon yaaɓe ɓen sende ɓe inna jooni, an a ƴetta e oɗo e oɗo, min kadi mi ƴetta oɗo e oɗo. No heɓora soodugol. Laawol ɗimmol ngol soodugol, jooni, ɓeɗo waawi yeeyde on jooni yette soojo ɗo. Soodo. Ɗum haray ko onon jeyi. Ko imma yahon, onon tigi waɗon jihaadi on, heɓon mo, ma soodon e yahuɗo ka jihaadi heɓoyta woo. Wa billahi tawfiq.